Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. On kofna ma on gelana ma hayru jiddi bandiraɓe laroɓe video jamin hedi YouTube mo moɗon biyeteɗo Abdulkadir Abubakar andiraɗo be Fasaha TV. Inshallah mi wardani be videowol kesol dow ko larani tindinoji application ji je téléphone meɗen Android. Amma hande na tindinore application e gaddi ba ɗuɗɓe a laran ɓeɗo mari Facebook, TikTok, Instagram, be ko nande be majum. Amma bo yake do kenji téléphone atawe ngejjiti mot de passe do majum do ma bo habe ngejjitino mot de passe ko ma bo goddo fere larno mot de passe majum o yaha wada login compte majum téléphone ma ko sanya mot de passe majum warta o jabti mala compte mala anno mari goddo fere jabti mala hutindira be majum. Mi hollete larngol ayata a heftira mot de passe mala kala ko amedino hutinir ko téléphone mala pat TikTok, Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp, be ko nani majum kala ko men no hutni ko be mot de passe pat mi hollete lawol ngol ata tokko mot de passe mala a heftarum be koydum inshallah nder video do tokkam laram ika fuddam haragare nim hollirte lawol ngol wartirta kala mot de passe mala jema joni ma téléphone mala fu inshallah ngam majum en nasa nder video majum banani. Amma bandirawo hidde ko en nasa nder video majum no useni miɗo tore laatago ma keso hande a fuɗɗi largo video ɗo ko bo laatago mara a yejjiti a meɗayno abongo ha chaine majum hande on a fuɗɗi largo video ɗo useni hardu abonu ha chaine amin je Fasaha TV ɗo a yiyan haɗo waɗi abonné a hosa iya dow ton ta ido to waddante lunguru a iya dow lunguru ɗo a yiyan ɗo windi tout dow je dow ɗo sai a hosa dow je dow je waɗi tout man ɗo inchallah. Ngam majum en nasta en jandara video majum useni bandam ko da télécharger video ɗo useni mi tori mara waɗan video ɗo like useni waɗan video ɗo like useni waɗan video ɗo like ko da larta video ɗo ga fuɗɗam haragare useni maɓɓutu video ɗo nga waɗanam like ta waɗinam like a dillare mara be non man fu min getti. Amma to a lari video ɗo ga fuɗɗam haragare ɗum an on video majum haɓɓi nafugo inchallah en nasta en ndara video majum banani. Assalamu alaikum warahmatullah. Bandiraɓe bana en bolwina fuɗɗam video en kollan no heftirta mot de passe ji nder maɗa social media maɗa iranda Instagram, TikTok, Facebook, WhatsApp be ko nandi be majum nder ko hoyi aɗon mari ɗum fu majum. Amma bo yejjiti mot de passe majum inchallah en jahan holla lawol ne heftirta ɗo majum banani. Amma hidde ko en nasa nder video hidde ko en jaha en dara no hollirte ɗo man useni miɗo tore useni habdu abonu to a aboni ta lati a abonai no habdu abonu ɓawo to a aboni useni ko da télécharge video ɗo amma habdu waɗu like ɓawo ta waɗi like sai en jaha en dara video banani kadi. A wara tefa application maɗa jeyi email address to kugal ɗo ni ngal huroto Allah a tefa application maɗa jeyi email address en tefa application man na ate nda application man dangel ha ɗo hami haɓɓi hollugo ɗon dangel ɗo. Ok sai a mema dow magel. Ok to a memi dow magel directly waddante banni ɗo email address maɗa je woni ha ɗo. Ok sai wara mema nda ha ɗo ha yiyata ba alama photoyel am ɗo bo a yiyan alama ko a kone dede no inde man waɗir ton ko bo photo maɗa. Ok to a memi ha ton waddante banni dede email address je woni ha jema pat ngam mi suuɗi mi maɓɓi email address am mi yiɗa YouTube heɓa problem be am to banni on sai wara nasta ha ɗo. Ok nda ha ɗo tanmi a lari haɗo waɗi Google account ɗo en dani hollata be français a nasta ha ton. Ok to a nasti ha ton sai a dilla ha pellel recherche to waddima banni a dilla ha pellel recherche nda pellel recherche ha ɗo hami holli ɗo sai a nasta ha ton. Ok to a nasti ha ton sai a winda passport manager bana haɓe windugo ɗo password manager ɗum ɗo wi'a be français password manager. Ok to a windi nda waddante ɗum nda ɗum haɗɗo ɗo tanmi a lari hami tari kungel ɗo bani ɗo
sai a ina ɗo ton, ha indo to waddante kala mode pas je meɗi no hutinirgo pat nda haɗɗo, nda mode pas je majum kadi nda haɗɗo miɗon nder email address am je ɗon nda mode pas je Facebook nda ɗum, minijob nda ɗum, MTN finance nda ɗum, surne nandi mena nda web coin waye to bannon am bo a tawan je mara luttuɗi am ɗon gal email address am je fere inchallah. ɗon ta nasti gallo a tawan kala mode pas ji maɗa je ameɗi no hutinirgo Facebook na, Instagram na, Telegram na, WhatsApp na, ko a andi ko ameɗi hutinirgo ko pat to a nasti aɗa tawan mode pas majum. Par exemple en nasta nder en dara mode pas gotel, data en nasti do je MTN ɗo, to a hollete ɓe a yitta empreinte maɗa ko bo mode pas je a waɗino hatton, to waddima haɗɗo hollete nda lamba je a utilise no ɓe hundero majum, ha les hollete mode pas. Ok, nda haɗɗo a holli ba alama gitel ɗo, a ina dow ton, to a ini dow ton hollete nda mode pas je a meɗi no utilisugo haɗɗo majum, tammi on dari nda mode pas man haɗo, ɗo mode pas je mi utilise ha mtnfinance.com, banni mi tammi on paami, Allah famnu en. ɗo on lawol no naftirta mode pas ji maɗa je a meɗi no hutinirgo dow social media, mana dow réseaux sociaux inchallah. be ɗo miɗo yen assalamu aleykum wa rahmatullah, siwte jam, ta jutu abonu ta abonayno, ta abonno bo ɓiɗɗan video ɗo like, partage yeso woɓɓe fere nafitoro be video ji majum inchallah. be ɗo miɗo yen assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, ɓawa laari video na timmini woni komi siftori ɗuɗɓe ɗo ƴama en to en acci bindi en mbiya ha les description ɓe anda ko wonte description majum, ham hollon ko wonte description hande ha YouTube. taɗo lara video to en mbima laaru ha les description a tawan link application ko link video ko bindi feere ɓe wiye laaru ha les description a tawan ɗum, mi hollete ɗume wonte description hande. ɗuɓɓe feere ɗo ƴamtan ɓe anda ko wonte description inchallah, ngam majum ndaare video dammugol ɗo. bino woɓɓe feere ɗon mbiya anda ko wonte description, en ɗo acca bindi en mbiya ndaare ha les description, nda masala en nasta nder YouTube meɗen banni, nden a wari aɗa lara video meɗen mi wi mi accani en bindi ha les description, masala nda bana videowol nda bangol ɗo, assalamu aleykum wa rahmatullahi, en mbino en acci bindi ha les description. no eftirta ɗo man ɗo, ta wari a lara video nden bo mi wolwi hala bindi man, a yiyan nda haɗɗo, ok nda haɗɗo ɗo a yiyan ɗum, sai a ina dow ɗo man ɗo, to a ini ni wurtinante nda bindi majum ɗo, nda ɗi ha ɗo, nda kerol ɗo ni ɗo bindi majum, kerol ɗo ni ɗo on kerol bindi majum, nda on mbiyan on daran ha miɗo waɗi ɗo on bindi man, nda ɗum ɗo I have a business, I am review smartphone and give type and track on Android, on iPhone, make a logo with this name, banni on ko ɗon bindi majum, kol yen ko noy be ko nandi be majum, banni on warta on tora ɗo on description inchallah.